Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe tedduɓe, min yo mi hewtu ka kiikiɗe ɗo, mi hiwro on e ngal ɗo ɗen duɗal laawol kisal. Mi lando si hiɗon e jam. Miɗo toro Allah yo taw onon e ɓeyngureji moɗon fof hiɗon e jam. Min on gaɗen, alhamdulillahi, min e ɓeygure nden fof meɗen e jam. Haray ko adi kon to miɗo weltano hooreɓe ngal ɗo ɗen dental. Mi janto seeɗaɓe ɓay mi wata yewde e jantare ɓe fof ɗo. No wona Hajja Fatumata Ñippi, haray hiɓe jarna fota e dow wakkilareji ko ɓe darani kon fii kaɗo ɗen diina. Kono noon kadi mi janto ɗo ɗen Ceerno Abdallahi France. Kono noon kadi, mi janto ɗo Ceerno Souleymane Kouyaté, kono noon kadi Ceerno Aliou Bari. Haray ɓeɗo fuu e ko hina ɓeɗo ɗen, haray hiɓe jarna. Haray kono noon kadi miɗo weltano ustaziɓe wonuɓe e ngal ɗo ɗen dental. Miɗo weltano fuu ka nder dental gaɗen, miɗo weltano kadi ustaziɓe ɓen. Haray ceernoɓe buy hino nder gaɗen. Hay hankin ni miɗo yiide Ustaz Hafizu Sow tawti e nder gaɗen, haray ko tooli maɓɓe, haray ko ceernoɓe meɗen tedduɓe, wontiranɓe lagine ɓe tata, no wakkilani en ton fota fi puusugol kaɗo ɗen diina no yara yeeso. Haray kono noon kadi ɗen wondi gaɗen e ceernoɓe meɗen wontiranɓe en, UK ɗo Angleterre, wona ceerno Mouhammad Bari Brighton. Haray kamɓe kadi mi yiɓe gaɗen hiɓe hiwra. Ni tigi on ceerno e buyno gaɗen wona ceerno Mouhammad Souley, kono noon ceerno Mouhammad Sita Bari, kono noon kadi, yani ceerno Baylo Freetown, e ko wona ɓeɗo ɗen, wona ɓeɗo ceernoɓe on ɓe fuɗɗani ɓe darsuji ɗin kadi, wona hemɓe, wona, ceerno Abdallahi Kala, ɗen andi alhamdulillahi tafsir feƴƴi ɗon ɓe waɗani en mo, haray, tafsir on tawi no laba hiɓe jarna fota. Kono noon kadi ɗen jarna, Ustaz, Ousmane wontiranɓe en Amérique, wonɓe en naɓande ɓen tajwid on, ɓen kadi tigi on, darsu maɓɓe on alhamdulillahi ɓe jarna e dow ko ɓe naɓi kon, yani darsu labaɗo ɓe toro yo Allah nafir en, darsuji ɗin. E ko hina ɓeɗo e wonɓe nder ga ɓay ko heewi kon neɗɗo on si o linti, o wejjitay woɓɓe ta na anni e makko. Aray kono tawi ɓe mi anditi ɓe fewon ɗo ɗen, mi jantoɓe, haray inchallahu programme ji ɗin hino jokka wona ceerno Abdallahi yewtiri non ɗen, ɓay hiɗen andi hollitano wonde hande, landule waɗay e nde ñalande hande ɗo ɗen, kono tawde programme ji ɗi lannali yuɓɓodirde, ɗo andi ko min toɗɗano waɗugol jabagol lande ɗen, kono ɗo andi programme ji ɗin si tawi on tigi no occupori cenɗe goo, haray fuɗɗagol hunde nden yaha ha seeɗa tun daroyo, haray ɗum ɗon ɗen labiraka non ko ɗum waɗi. Tawi murandun no hatton gini famondiren, ceernoɓe men ɗen andi ɗen mari ceernoɓe tigi on goo, wona docteur Wuri en, docteur Tahira, eɗen andi docteur Tahira harno wondi e men nder ga, kono ɓe gantini haray ɓeɗo fof hino yewtidede. Alhamdulillahi, hooreɓe dental ngal ino dari, fi waɗugol tan si ha piiji ɗi yuɓɓodira. On say si tawi piiji ɗi fof yuɓɓodiri, ɓe waway hollitoyde o résultat on, ka wawa koye ñalande hende, fi landule on waɗata. Haray ara tawa menen ko si tawi hara hanuɓe jabade ɓen woni nen ñande heɓali tan wi'e awa kaari meɗen faala yo ar wallitoɗa hande, yani sabu kaari en heɓali, tan hande. Haray ɗon on, haray ko ɗum ɗon ɗen haɗi, fi lande ɗen mentene e nde ɗo ɗen ñalande hande. Kono haray ɓe yewtimmi, yo mi aru mi hiwro jama on, waɗa konnguɗi seeɗa fi hittugol, ɗaɓɓugol, ngal ɗo ɗen gandal, valeur ko ngal wondi kon e muɗum, e nafoore ko tawata kon e waway heɓude ka aduna ɗo ɗen e ka lahara. Haray noon ɗum ɗo kadi, ɗe andi mawdu on ko yaajuɗo, ko woni tun e ñomitay gokkunni e kañum yewtere nden seeɗani, Ɓay Allah waɗi ko alhamdulillahi ko faamuɓe wona yewtede, a sappoto tun, hara ɓe andi ko wona kon, yani ko faalaɗa ko wowlude. Haray, miɗo arde e maktaji ɗi, inchallahu, mi etoto hara maktaji ɗi juutata beteke, ɓay ɗo ɗen nokkeli ɗin fof hino ɗo, woɓɓe ɓen hara internet on ka ɓe woniri ton ɗen, ɓay ɗen andi nokkeli goo hara internet on no faible ha feƴƴiti, so tawi audio on juuti, hara jippagol makko on sonjay, haray, miɗo arde, inchallahu, mi fuɗɗo yewtere nde mi waɗata nden, si ko ɗum Allahu on muuyi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala al-hadi al-bashir al-mab'uthi rahmatan lil alamin, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Miɗo yetta Allah mawɗo on, Allah jo haanaɗo yetteede on. Kanko Allah woni taguɗo en. O nemini en nemaji ɗi sutiɗen, nemaji feeñuɗi, e nemaji ɗi e sutaki, nemaji suuɗiɗi. Ɗe yetta mo bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma, sabu ko kanko haana e yetteede. Ɓawti ɗum, miɗo juula e dow nelaaɗo makko Muhammad, nelaaɗo yurmeende wonande tagoore nden. Ɗo toro yo Allah ɓeydu julde makko e kisiye makko e hoore oɗo ɗen nelaaɗo meɗen Muhammad. E yimɓe suudu makko, e sahaba e makko tedduɓe, e kala jokkitorɓe no moƴƴiri haa ñalaande darngal. Haray yewtere men nden e oɗo ɗen kiikiiɗe, inchallahu, ko yiiloto e muɗum, ko fii ngal ɗo ɗen gandal. Fii ngal gandal. Gandal ngal tawata a ɗuuɗata yiide ma, walla a yiyata wi'owo mi ninsi ko hendu mi jannganno. Mi ninsi ko hendu mi jannganno, mi hawraale ɗum ɗon min on. Kono noon mi hawri e buy wi'ayɓe, mi ninsi ko hanno mi jannga ko mi wonno paykun. Mi ninsi ko hanno mi jannga ko mi wonno suka. Ma ɗum wi'owo, mi ninsi, miɗo ninsi ko hen ɗum, ko mi, miɗo ninsi ko tawi kon mi alaa waawude janngude. Tawi ko wiyetee ko ngandal, ko huunde hittunde. Haray kaɗoɗen diina Islam, ko diina arduka e gandal. Diina arduka e faamu. Ko ɗum waɗi aya adiɗo jippaade on ka Qur'an. Aya adiɗo on jippaade ka Al-Qur'ana. Ko iqra, janngu. Iqra, janngu. Bismi rabbika, inde joomi ma, alladhi, on, khalaqa, taguɗo. Khalaqal insana, taguɗo neɗɗanke, min alaqin, immorde e heɓɓere ƴiƴam. Iqra, janngu, wa rabbukal akram, ko joomi ma ɓuri mawnude, kanko ɓuri teddude. Alladhi, on, allama, andinɗo, bil qalami, windirgol karambol. Allamal insana, o andini neɗɗanke, ma lam ya'lam, konko o andano. Daren, juɓɓudi labandi. Tawi jaka Islam on ko ardi, ko janngugol e windugol. Ko ɗum waɗi développement adunayankejo on ɗo, ko Islam on ardi e ɗum ɗon. Technologie on, ko Islam on ardi e ɗum ɗon. Duuɓi guluuje feƴƴino, avion wal moƴƴinaka. Duuɓi guluuje feƴƴino, oto wal moƴƴinaka. Téléphone moƴƴinaka. Radio moƴƴinaka, télévision moƴƴinaka. E ko hina ɗum ɗo, courant moƴƴinaka. Ɓelle aditiiɓe hino ɓuri en enen fewon ɗo hakkil. Ti ko hakkil on, hiɓe ɓuri en. Hiɓe ɓuri en ñeeñal kadi. Hiɓe ɓuri en kadi tiiɗude ɓalli. Foti ko darnde nden, foti ko njanɗugol ngol. Ko ɗum waɗi nde heeferɓe Makka ɓen fennuno Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallama. Allah wi'i, yo ɓe anndu dey, Allah no waawi ɓe halkude, sabu o halki no woɓɓe goo Ɓe tawata ɓen puissance ɓen e ñeeñal ɓen e hakkil ɓen. Tawa ɓe fewndi ɓe fewndo Nelaaɗo hay sappandere ko ɓeeɗa joginoo kon ɓe jogaaki. Kono Allah halkuno ɓen. Naam. Allah halkuno ɓe e hoore ɓe marno hakkil goy. Ɓe marno ɓerɗe. Kono ɓay tun ɓe yeddi Allah, Allah halki ɓe. Donc tawi jakka ɓen feƴƴunooɓe kan no marno hakkili ɓe ñeeñuno. Kono ko fii hen ɗum développement on araali fewndo on say tawde Islaamu. Ka diina ɗo, ka Nelaaɗo addani en tawi ka araali. Kar ka ardi e ko wiyetee kon gandal ngal. Ko ɗum waɗi aaya adiiɗo jippaade on, ko wi'uɗo Nelaaɗo on, janngu. Janngu, winnda. Tawi ko hombo yamiraa ɗum? Ko enen mofte ɗen, iɗen yamiraa. Yo en wonu janngayɓe, yo en wonu winndayɓe, fii hen ɗum, fii yo en développe, fii yo en avance. Sa yii hannde ɓee ɗo portooɓe, ɓe fewndi ka ɓe fewndi ɗo e ganndal ko ɓe jogii, e technologie ko ɓe jogii, a sikku ko hen ɗum ko waaloɗaano? Ko ganndal hewtini ɓe ka ɓe hewti ɗon. Tawi jaka, Islaamu on ko kanko ardi e ngal ɗo ɗe ganndal, aditi ɓe non e oɗo Islaam, ƴettuno ɗum ɗo appliqué. Ko ɗum waɗi développement fewndi ɗon fewndo ɗo. Si en ndaari ko feƴƴi kon Bagdad, e si en ndaari ko feƴƴi kon Andalos, en taway exemple no ɗo wonde wuy Islaam on o ardu e ko wiyetee kon ganndal. O ardu e ko wiyetee kon développement. Tawi musiɓɓe tedduɓe no haanani en janngen. Fii yo en wonu faamuɓe. Fii yo en wonu finuɓe. Fii yo en wonu annduɓe ko honno wondirten. Fii yo en anndu ko honno nafitorɗen du adunaaru meɗen ɗo, ko honno waaweten nafitoroyde laahara men on. Tawi ɗum ɗon fof hino heɓoo e ngal ɗo ɗen ganndal. Haray mi darna oɗo audio ɗo, wona mi wiiri noon fii wota audioji ɗin juutu beteke. Haray en yii oɗo ɗen aaya ka Suratul Alaq, aaya adiiɗo jippaade ka Qur'an, wonde ko yen janngu. O yeeti Nelaaɗo men on ko yo o janngu, ko yo o winndu. Na'am. Haray no eɗen anndi Nelaaɗo men on sallallahu alayhi wa sallam, ado Qur'an jippaade, ɓe winndataano, ɓe janngataano. Ɓaawo Alqur'aana on jippaade kadi, tawi kadi si binndol winndaama, ɓe yii ɓe waawataa e janngude kañum binndol ngol. Fii hen ɗum, fii wota wonu Alqur'aana on, Nelaaɗo janngu ɗum e juuɗe karamokooɓe feƴƴunooɓe ɓen, tawa Alqur'aana on ko e juuɗe ɓen ɗon ittano, maa ko wona Alyahuuda maa Annasaara, wonde Qur'aana on ko ton iwi. Maa masalaaji ko Nelaaɗo yetta ko e diinaaji feƴƴuɗi ɗum iwi. Tawi ko nafoore moolanaande, tawi ko woni ko Nelaaɗo woni ko yewtude foppo na e ɗerol ɓe ndaari, foppo ko e wahayu iwi ɓe, iwi ari e maɓɓe. Wa ma yantiqu anil hawa, anil hawa, in huwa illa wahyun yuha. Nelaaɗo o wolaali e mbeleeɗe wonki makko. Ko ari kon e maɓɓe fof, ko ɓe yewti kon fof, ko wahayu ari e maɓɓe. Wonaa ɗerol kadi ɓe ndaari, ɓe yewti en. Ngal ganndal ngal ɓe addi fof ko Qur'an. E ɗe hadisaaji majje e ɗuuɗude muɗum, egga ɗum e maɓɓe, taa selli immorde maɓɓe. Ɗum fof muɗum ko wahayu woni ko ari e maɓɓe. Wahayu janngeteeɗo, rewirteeɗo Allah janngugol, ɗum woni Qur'an. Oya wahayu ko faamu, ko Nelaaɗo faami kon, ko Allah woni jippinde kon e maɓɓe, ko ɗum woni hadis. Tawi ɗiɗo ɗiɗi, musiɓɓe tedduɓe, janngen ɗi, waawen nafitorde ɗi. Qur'an e Sunna. Sabu so tawi ɗe yewtude ɗo fii ganndal, haray ko faandaa ɓural ganndal ngal tigi tigi ko ganndal Islaam ngal. Ganndal waaway ngal ngal faaminde ma ko honno rewirta Allah, ko honno hulirta Allah, ko honno gollirta waɗɗiiɗi ɗin, tawa Allah jaɓante. Ko honno woɗɗitortoɗaa piiji harmuɗi ɗin, anndaa ɗum ɗo e ɗum ɗo no harmi, ɗum ɗo e ɗum ɗo hino añaa, ko honno woɗɗitortoɗaa ɗii ɗo, waawaa wonde neɗɗo yiɗaaɗo ka Allah subhanahu wa ta'ala. Haray non, ɗum ɗo holla wonde gannde adnayankooje ɗen kadi Enen julɓe ɓen ko ye'en dirfuɗen ɗon. No ton gandal wiyete nga ilmu tib. Gandal docteur yagal. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓangal. No woni fardu kifaya, yani farilla yonondiral, yo taw ko be heɓo e meɗen andintoɓe docteur yagal, fii si tawi hara en nawni ɓen ɗon ñawnday en. Ko nani? Ko yo heɓo e meɗen ekkitantoɓe en masoyagal, ta se hato ngini e suudu ɓen ɗon darnanay en. Heɓen e men ekkitoto e mécanique, ta si oto men boni, ɓen ɗon wattanay en. Kono noon kadi heɓen e meɗen wonanay ɓe menuisier. Ta se yani moƴƴingol taabal, jullere, ñappugol suudu, e moƴƴingol buffet, danki, ta ɓen ɗon daranto en ɗum ɗon ɗen. Ɗe ɗo gande kadi Islam der faafiɗe gande. Kono gande ɗen fof ko hengal ɓuri teddude, ko gandal Islam ngal. Ko gandal Islam ngal. Tawde neɗɗo on so rewi Allah e ko alda e gandal, haray ko bonnata kon, haray no ɓuri ɗuɗude diini ko moƴƴinta kon. Sabu ɗum ɗo Allah landike en ka Alqur'ana. "Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun?" Yalli hino fota ɓen anduɓe e ɓen ɓe anda. Yalli ɓen hino fota. Ɓe ɗo fotata. Ko ɗum woni fandare aya on. Ɗum woni fotata anduɓe e ɓe anda ɓen. E sen ari ɗo ceernoɓe balaga ɓen, ko hennum ɓe yewti. Ceernoɓe balaga ɓen sen ari, ɗe andi maf'ul on ɗo hino monta. Wi'a tun fotata anduɓe ɓen e ɓe anda ɓen. Henɗum, anduɓe henɗum. Wono tawa e naforeji ko ɗum ɗon montira ɗon, ko anduɗo kala hunde. E mo anda nden ɗon hunde ɓe fotata e misal. E misal, masonjo ɗo, wawɗo darnde ɗo ɗen suudu villa ma étage. On ɗon, e mo anda hunde e no suudu darnirte, ɓe wata fotude. Sa ƴetti ɗo suudu ma, ɗa mar ɗo étage um darnete kun. A jonni ɗo goɗɗo, remay ɗo, to, ta kanko ko remay ɗo ka to, o anda fi darnugol suudu hay hunde, a jonni on ɗon. Wonde ko yo darnane ɗo ɗen étage. Ha. On ɗon étage so gasi, natuɓe nder ton mi tanƴinaki ɓe neeɓa e aduna. Hala suudu ndun irtike e hoore maɓɓe. Kono say ko ingénieur jo andu ɗon fi muɗum jonna. Eh? Andu ɗon fi muɗum jonna. O gollay ha ta no golli. Ta rewɗo ɗo wo ndaara. Hino ndaara, hino wacca. Kono si tawi ko mo anda on jonna, ha, a ellaji ɗi nduɗay ɗon. Ɓay ko jimbal ɓoylingal. E suudu wo ñiindu. E hani ko sifa ɗum ɗo, e hani ko sifa ɗum ɗo. E siba siman mo Iraki. Kenɗe ɗen fop majji a taway ko ellaji, ellaji fi henno, puisque jonna ɗon o anda. Ko wonani, musidɓe tedduɓe, anduɗo mécanique yagal, wattugol otoje, ma motoji, ma ko nanta sifari ɗon en piiji. Oɗo e mo anda fi ɗum ɗon, ɓe ɗo ɓe fotata, ɓe fotata fes. Si oto ma boni ɗo, a jonnoyimo anda, a faala yo bonnungal. Ɓuri ko ngal bonno kon. O wawi demontude toon ɗen piiji buygo yo lancindira o bonna. Kono ka wattugol, est-ce que o waway? O wawata. Yani on ɗon, o bonnay woni ɓuri ko bonno kon. Kono sa ƴetti ngal otowal ma bonungal, a jonnoyi mécanicien jo wawɗo ɗen ɗon golle, o gollante ha o itta ko boni kon, o régulane ha moƴƴa, o jonnite oto ma o. Ko nani, awa, ɗo on, a ko nani diina Islam kan kadi wa'i. Diina Islam kan kadi, si tawi neɗɗo on anda no rewira Allah, ha, haray o bonnay. O bonnay ko ɗuuɗi. Joni o, ko en waɗu exemple e ɗi piiji, a tawi tun ɗin ɗon anduɗon e mo anda on fotata, awa anden ka Islam kadi, anduɗon fi Islam, e mo anda on fi Islam, ɓen ɗo wata fotude. Haray puisque o anduɗo ɗa, on ɗon moƴƴinay ha moƴƴa, o mo anda ɗa, on ɗon bonnay woni. Sina hara o iwtir ɓawo anduɗo on. Hara o iwtire ɓawo anduɗo on. Ta ko anduɗo on wi'atamo ko waɗ ɗum ɗo waɗa ɗum, accu ɗum ɗo acca ɗum, on ɗon o waway moƴƴinde. Kono so o wi'i o gollanay hoore makko, o iwtirani e ɓawo anduɗo on, pelleti ko bonnata kon, o bonnay woni o ala moƴƴinde. Musidɓe tedduɓe, wakkiloɗen anden, anden ɗum ɗon ɗen Anndugol ngol, ɗum ɗo waɗay haa Allaahu on yiɗa en. Haray haa jooni ɗen e yewtere fii ngal ɗo ɗen ganndal. Ko hen ɗo woni ñaawoore ngal ɗo ɗen ganndal? Yalli ngal ɗo ganndal ko yiɗaangal tun, kaa ko waɗɗiingal? Ngal ɗo ganndal Islaam, ngal wonɗe yewtude fii mun ɗo, hino sennditi geɓe ɗiɗi. Geɓal goo hino ton ko farilla e hoore gooto kala e meɗen, gorko e debbo. Wona Nelaaɗo maakiri non, sallallahu alayhi wa sallam, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin." Ɗaɓɓugol ganndal hino waɗɗii kala julɗo gorko e julɗo debbo. Ɓay si wi'aama muslim on ɗon, julɗo hino ɗe anndi, julɓe ɓen ko imma ko gorko maa ko debbo. Oɗo hadiise hino sellini mo Cheikhul Albani ka Aljami As-Saghir. Haray ko hen ɗum ɗon woni kon ko tawata hino farli gooto kala e meɗen. Ɗum ɗon naa si on tigi no faala waɗa. Naa huunde wi'aande hino yiɗaa, si a waɗii ɗa mari baraaji, si a waɗaali a mara bakkatu, a mara fusɗon ton ko nanngitirteɗaa. Ko hen ɗum woni sifa, yani kon ko tawata hino waɗɗi en, ko Cheikh Abdourahman Al Akhdari, ko yewti kon ka fuɗɗoode deftere makko nde en fof annduɗen fii muɗum. Nde deftere nde Ceerno Abdallahi jippinani en photo mum ɗo, ɗum woni Al Akhdari, Mukhtasarul Akhdari fil Ibadat. Ko hen ɗo wi'i fuɗɗoode nden ɗon, ɓay o yetti Allah, o juuli e Nelaaɗo, ko o wi'i, "Awwalu ma yajibu ala al mukallafi tashihu imanihi, thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi farda aynihi ka ahkami salati wa taharati wa siyam." O wi'i aranere huunde waɗɗiinde hellifaaɗo julɗo. Ko hen ɗum? Ko yo neɗɗo on sellin iman makko on. Sellingol iman makko on. Ɓawti ɗum neɗɗo on annda ko moƴƴinanta mo farillaaji toɗɗiiɗi mo ɗin. En anndi jaka no waɗɗi neɗɗo on anndugol farillaaji, ko honno o sellinirta farillaaji toɗɗiiɗi mo ɗin, ko honno o moƴƴinirta ɗin ɗon. Wona ñaawoore julde. Julde nden ko farilla e neɗɗo on. Anndugol ñaawoore julde nden ko farilla. Wa taharati, e laaɓal. Neɗɗo on si o juuli o wonda e laaɓal, haray julde nden jaɓetaake. Ko honno neɗɗo on laɓɓintinorta? Ko honno o salligorta? Ko honno o lootorta lonngal so heɓi waɗɗinayɗi ɗum ɗo? Si tawi o heɓaali ndiyan, ko honno o taamorta? Ɗum ɗo, anndugol ɗum ɗo ko farilla e hoore ma, yo musiɗɗo tedduɗo. Ko farilla e hoore am min yewto won ɗo. Wa siyaami, e anndugol ñaawoore korka kan. Lewru suumaye ko farilla e hoore meɗen. Anndugol ko honno hoorirte, ko henɗo neɗɗo si o hoori, ko henɗum e henɗum o du'a accude, ko henɗum e henɗum bonnata korka makko si o waɗi ɗum ɗon, ko ila honto, heɓi honto, woni ko wi'ete hoorugol. Ko honto korka kan fuɗɗi, ko honto ka hatti. Ñaawoore ɗum ɗo fof muɗum, musiɗɗo tedduɗo, e kala ko yowndiri e korka, si tawi ɗum ɗon ta neɗɗo on si majjama ɗum ɗon, wonay sabu korka makko kan bona, o anndaali, ɗum ɗon ko farilla e hoore on tigi. Gorko e debbo no fota e ɗum. Ko ɗum waɗi si oɗo karamokoojo ganndo, o wi'i, oɗo wi'eteeɗo Al-Fudayl ibn Iyad, o wi'i, "Kullu ma kana alayka fardan, fa talabu ilmihi alayka fard." Wo kala ko tawata nden ɗon huunde no woni farilla e hoore maaɗa, no woni farilla e hoore ma, an o julɗo, anndu ɗaɓɓugol ganndal nden ɗon ko farilla e hoore ma. E misal, njulaajo on ɗo himo njulaade. Kanko ko njulayaagal woni golle makko, anndugol ko honno njulorte, ko henɗum e henɗum harmi e njulayaagal, ko henɗum dagi e njulayaagal, ɗum ko farilla e hoore on tigi. Si na o golliray riba, hara o annda. Tawi mo ñaamude ko harmi, o annda. Ko wona ni, kala golle ɗe neɗɗo on nangi, haray ɗen ɗon golle, ko yo wakkilo annda ñaawoore Allah e ɗen ɗon golle. Ko wona ni kadi, si goɗɗo, masalan, hino jombude ɗo, no fawi mo anndugol ko henɗum woni haqqeeji wondigal, ko honno o wondirta e wondigal e ɓeyngu makko, ko haqqeeji henɗum fawi mo, ko jontata ɓeyngu makko, ɓeyngu makko kadi annda ko haqqeeji henɗum fawi moodi makko, puisque si ɓe anndaali ɗum ɗo, pellet ɓe tooñindiray. Ɓayre ko farilla e gooto kala gorko, e gorko on e debbo on, jonnutugol gooto kala haqqe ko oya handi kon e mum. Gorko no duwa jontude ɓeyngu mum haqqeeji ko Allah jonni mo kon, debbo no duwa jontude moodi makko haqqeeji ko Allah jonni mo kon, wi'i kon yo debbo on jonnu moodi mum, maa ko moodi makko wi'a kon yo jonnu mo kanko debbo on. Kono si tawi ɓe anndaali ɗum ɗo, pellet ɓe tooñindiray. Ɗum le si ɓe tooñindiri ɗo, ñande darngal ñaawoore nden koye baraaji neɗɗo on waɗoyta. Ɓay Allah kanko o tooñataa. Tawi jaka ɗaɓɓugol ganndal ngal hino waɗɗii. Kala ko woni farilla e hoore maaɗa, haray ɗaɓɓugol ganndal nden ɗon huunde woni farilla e hoore maaɗa. Ceerno Abdourahmane Al Akhdari fuɗɗori ɗo, yo on tigi sellingol iman makko on. Ko honno sellinirta iman ma on? Annda ko wiyetee iman. Iman. Anndi ɗon holli yo neɗɗo on anndu janngu fii ko wiyetee kon iman. O jannga fii aqida makko on, o jannga fii dewal makko ngal, o waawa, ko on sey non o waawata sellinde iman makko, o annda tugaale imanu ɗen ko ɗe jeego'o. O annda ko henɗum e henɗum Allah farli mo. O annda ko wiyetee tawhiidi, ɗum woni wootinɗingol Allah, hara shirkanaali mo. O annda ko wiyetee kon shirk, o annda shirku njano, yaltinayɗo Islam, e shirku togoso mo yaltinta Islam. Wonde ɗum ɗon fof moƴƴa, ko on tun hiɗi ɓurdi bonugol. Neɗɗo on wakkilo annda bindeeje diina kan, wona wi'irɗen non ɗen tugaale iman ɗen jowi, jeego o annda, tugaale Islam ɗen jowi o annda, o annda ñaawoore ɗum ɗo fof. O annda ñaawoore julde, o annda ko honno salligortee, ko honno laɓɓinortee, e ko hinaa ɗum ɗo o immorde e golleeli. E ngal ɗo ɗen dewal ngal Allah farli e hoore meɗen. Tawi ɗum ɗo fof ko farilla e hoore meɗen, en fop meɗen, gorko e debbo ino fota e ɗum. Hino ton ɗen noone ɗimmo on e ngal ɗo ɗen ganndal. E Islam ɗum ɗon ɗen ko farilla yonondiral. Si woɓɓe heɓi ganndal ngal, haray bakkatu on fukkike heddiɓe ɓen. Ko ɗum woni anndugol e denndaangal dambuɗe ganndal ngal, ɗum woni ganndal toowungal ngal, ngal ɗon naafawingal julɓe fof. Si woɓɓe heɓi ngal ɗon, haray ɓen ɗon yonanay woɓɓe go'o. Ɗum woni anndugol mas'alaaji ɗin, gootum gootum, annda dalil muɗum. Ɗum ɗo, ɗum woni mas'alaaji diina kan e ñaawooje muɗum, anndugol ɗum ɗo gootum gootum muɗum, haray ɗum ɗo ɗen naafa ko farilla. Kono si tawi woɓɓe anndi ɗum ɗo e julɓe ɓen, haray ɗum ɗon ɓeya ɓen bakkatu fukkike e hoore ɓen ɗon ɗen. Sabu ɓeeɗa daroto, anndina ɓeeɗa ko jiɓi ɓe wo, ɓe waaway lanndaade ɓeeɗa ɗen. Haray ko ɗum ɗo woni ñaawoore Islam on e telen ma ɗaɓɓugol ngal ɗo ɗen ganndal. Hiɗen anndi noon hannde zamaanu ka fewndiɗen ɗo, farilla toɗɗiiɗo on e gooto kala e meɗen buy hino welsindi e ɗum. Ɗum woni ko honno goɗɗo ɗaɓɓirta ganndal, ko honno sellinirta finde tawhiidi makko, honno sellinirta iman makko on, ko honno yani o sellinirta julde nden e laaɓal ngal e korka kan e ko hinaa ɗum ɗo ɗen e dewe ɗe Allah farli e hoore on tigi. Tawi musiɓɓe tedduɓe, wakkiloɗen ɗaɓɓen ngal ɗo ɗen ganndal haa waawen daɗoyde ka Allah subhanahu wa ta'ala. Nde wonno ɗaɓɓugol ganndal ngal no tawa e hasbugol hoore men, sabu ñande wo ñande a yiyay ko Allah faala waɗa, ñande wo ñande a yiyay ko mettata Allah woɗɗitoɗa, haa neɗɗo o wona giɗo Allah, o wona waliyaajo Allah, ta neɗɗo on no, nde no maayata Allah no yiɗi mo yarli. Haray annden ngal ɗo ɗen ganndal hakke ko ngal hitti yo musiɓɓe tedduɓe. Hakke ko ngal mari valeur. Haa aayeeje Qur'an ɗuuɗuɗe hino yewti fii ngal ɗo ɗen ganndal e ɓural maggal, e ɓural yimɓe maggal. Si ɗe wowlde noon fii ganndal ngal, na wonde awa yo haqqille goɗɗo yaw awa ko neɗɗo towɗo ganndal toon a wolere fii mum. Laa, na ɗum ɗon. Fawqa kulli dhi ilmin alim. Fof waata fotude ganndal, wona Qur'an wiiri en noon ɗen. An neɗɗo, si a wakkilike, a anndi ɗo ko honno juulirta, ko honno hoorirta, ko honno ittirta zakka, ko honno hajjirta, ko honno njulortoɗa, ko honno golleeli ko nannguɗa kon, kala ko nannguɗa ta no yowndiri e diina kan, ko honno ɗum ɗon gollirte. A anndi ko honno sellinirta aqida ma on e finde ma tawhiidi nden, haray an hiɗa konte jannguɗo, sabu a anndi ko Allah farli kon e hoore ma. Hannde kadi noon, ɓurɗo ma seeɗa, yani kono noon ɓurdirte, kono haray ɗa konta jannguɗo. Ɓay a anndi ko Allah farli kon e hoore maɗa. Haray noon ɓural ngal ɗo ɗen ganndal hino mawni, hino tiiɗi. Hakke ko ganndal ngal, ngal mawni, ngal tiiɗi fii muɗum, haa Allah waɗi ngal, kanngal e jihaadi, e haɓugol fii no laawol Allah ngol ɓantora. Ɗii ɗoo ɗiɗi Allah senndi yimɓe ɓen, inni woɓɓe ɓen ko bee ɗaɓɓa ganndal ngal, woɓɓe ɓen yaha daroo kombatoya fii Islam no ɓantora. Suratu Tawba yewti en fii ɗum. "Falawla nafara min kulli firqatin ta'ifatun liyatafaqqahu fi ddini wa liyunziru qawmahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun." Allah wi'i en ka suura simoore ɗoo. Ɗum wonde jihaadi goo fokkitano, yani, jihaadi ndin Tabuk, nde fokkitano, julɓe fof in yaltay. Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, hino haani sennditee, woɓɓe yaha ka hare, woɓɓe ɗaɓɓa ganndal. Wonaa yo fof yaadu ganndal ngal welsindee. Sabu ko ngal ɗon hollata yimɓe ɓen ko honno ɓe rewirta Allah. Ko ngal ɗon hollata yimɓe ɓen valeur daragol fii haɓugol fii no diina Allah kan ɓantora. Haa taguɗo o wi'i en, "Innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama." Wo ko hulata Allah kulol wondungol e teddungal. Kulol wondungal e valeur ko si tawi neɗɗo on anndi Allah. O anndi diina makko kan, ko annduɓe ɓen waawata mo hulde kanko Allah no faalira non. Ko Qur'aanu yewti en. Tawi jaka, a anndi jaka ganndal ngal ko farilla e hoore meɗen, yo musiɗɗo tedduɗo. Sabu kala ko wonata haa neɗɗo wona huloowo Allah, ɗum ɗon ko farilla e hoore makko. Ngal ɗo ɗen ganndal, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama yewti en. Wona Ceerno Abdallah yewtiri non nanen e hadith on, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi," e filla e goo, "yatlubu fihi ilman, sahhala Allahu lahu tariqan ila aljanna." Rawahu al-Bukhari. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, kala naatuɗo ɗaɓɓugol ganndal, kala naatuɗo ɗaɓɓugol ganndal, ɗum woni kala fuɗɗiiɗo ɗaɓɓugol ganndal, haray oo ɗoo naati e laawol wonanayngol mo sabu haa Allah newnana mo o heɓa ko wiyetee kon aljanna. Allah, yani e ngol laawol ɗon, Allah ɗowata mo haa o heɓoya ko wiyetee kon aljanna. Fii hen ɗum, sabu oo ɗoo neɗɗo si o wakkilike, o janngi, ñannde wo o yi'ay ene faljereeji makko ɗin o heɓɓitoo. Ñannde wo o yi'ay ko hen ɗum o du'a waɗde o waɗa. Ñannde wo o yi'ay ko hen ɗum o haani accude o acca. E anndi ɗum ɗo woni e laawol aljanna ngol. Ko ɗum woni, ko ɗum, ko ni aljanna heɓorta. Na wonde goɗɗum ngono ton, sirru goo alaa ton. Wonugol neɗɗo huloowo Allah, ko si o yi'i Allah no harmini ɗum ɗo woɗɗitoo. Nelaaɗo no wi'i ɗum ɗo memetaake o wallina. Allah wi'i ɗum ɗo ko yo waɗu o waɗa. Nelaaɗo wi'i ɗum ɗo waɗeta, yani ko yo waɗu o waɗa. O iwtira e ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Wona tagu ɗo wiiren non, "Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah." Nelaaɗo yeeto ɓe, ɓay, si ɓe wi'i wonde ɓe yiɗi Allah, ɓee ɗo, si ɓe inni hiɓe yiɗi Allah, yo ɓe jokkan min, jokkeelan min o Nelaaɗo, Allah yiɗa on. Iwtira e ɓaawo Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, hara mawnintinaaki. Pellet, neɗɗo on o heɓay ko wiyetee kon aljanna. Ɓay Allah kanko o tooñataa. Ko yurmeteeɗo. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Haa Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Man yuridillahu bihi khayran yufaqihu fid din." Kala mo Allah faandani moƴƴere, o faaminay mo diina makko kan. Muttafaqun alayhi. Hadiis on ko fottaaɗo sillugol mo. Kala mo, yani, kala mo Allah faandani moƴƴere, Nelaaɗo maaki, walla faaminay mo ka diina makko. Tawi jaka si tawi neɗɗo on faandanaaka moƴƴere ko honno? O wona e rewgol Allah ɗon ɗe majjere haa ñande mayde ari mo tawa hin hay julde makko nden ta sella. Ta jaka, mo wadde ka nder julde ko bonnata julde nden o annda. Mo wadde ka salligi ko bonnata salligi o annda. Hay longal no lootorte tawa o annda. Ta ɗum ɗo fof himo bonnude o annda, o wona ɗon no haa mayde ara mo. Malaika nanga mo ɗeɗɗugol. O nanga wi'ugol, "Mi tuubi." Ɓen na, "A tuubi, a tuubi." Yani Allah farlano ma ya janngu. Allah farlano ma ya janngu. Ɓay hiɗen anndi landule ɗe neɗɗo landete ɗen ka qaburu. Landule ɗe neɗɗo landete ɗen ka qaburu. Si on tigi landaama, "Ko hombo woni joomi ma?" So tawi o annda, o wi'a, "Ha, ha, mi annda." Ɓe lando mo, "Ko hombo woni annabaajo, ko en woni diina ma kan?" O wi'a, "Ha, ha, la adri, mi annda." O anndaano fii Islam. O anndaano fii Allah. O tefaano fii aqida, o tefaano fii Allah, e inɗe makko moƴƴe, e sifaaji makko moƴƴe, e ko honno Allah rewirte, o tefaano fii ɗum. Ko hen ɗum laatino ɗayɗa, yani, ko hen ɗum, yani, oo ɗo Nelaaɗo, ko hombo, yani, ko hen ɗum, ko hombo Nelaaɗo ma on? O wi'a, "Ha, ha, la adri, mi annda. Mi annda." Ɓeyna la darayta wala talayta. A andaali, a jokkaali annduɓe ɓen. A andaali, a jokkaali annduɓe ɓen. Si ɓe piimo ɗon ɓolde, birƴe makko ɗen naatondiray. Si o haaci ɗon haacango, Nelaaɗo maaki, ko woni kon takko ɗon fof e mummunteeji nanay hito makko, si wonaa enen banu Adama e jinna. Ko hendu ndefi neɗɗo on, ɗum ɗo ko angal gandal. Angal gandal. Ma walla o heɓi gandal ngal, o gollitiraali ngal. Ɓay on kadi hino tawa e kamba on. Mo janngaali ko problème. Mo anndaali fii diina mum ko ka masiibo. Si on tigi anndi fii diina makko kan, o gollitiraali ko masiibo. Aroya heɓten nden toɓɓere, ɗum woni valeur gollitirgol gandal ko neɗɗo woni janngude, inchallahu taala. E ko aroyta e yewtere men nden. Haray musidɓe tedduɓe, ngal ɗo ɗen gandal wona fuɗɗorno ɗen noon nanen. Si neɗɗo on anndinike ngal, ma si himo anndinaade ngal, ko yo gollitir ko woni janngude kon. Ko yo gollitir ko woni janngude kon. Wota o jaɓu o ɓowra. Annda hannde ɗum ɗo wiya inchallah ko arata. Janngo annda ɗum ɗo wiya inchallah mi sansoya ko artoyta. Neɗɗo wona e hannde kadi o ɓowri. Tawa hay o faala sansude, o wawata. Ko ɗum woɓɓe goo nde Islamu arno. Ɓe jaɓaali naatude Islam, ɓe inni ɓe sali. Allah notti e ɓerɗe maɓɓe ɗen, hannde kadi ɓe waawali naatde Islam. Woɓɓe naati Islam, kono tawi ɓe yiɗaali ko wiyetee kon Islam, tawi ɓe sabo tawi woni Islam. Ɓe woni ɗon haa Allah monanii ɓe, Allah notti e ɓerɗe maɓɓe ɗen, ɓe woni e ɗum haa ɓe maayi, hay tawi ɓe faala tuubde, tawi ɓe waata. Tawi Allah monanike ɓe, ɓe yii goonga on, ɓe salike gollitirde goonga on. Tawi jaka, an neɗɗo on, so a yii goonga on, wakkilo gollitira, yeru taaga ma on. Haray annden wonde gandal, dimɗe gandal ngal, nafoore gandal ngal, ko yo taw hara neɗɗo on gollitiray ngal. Ko ɗum waɗi karamokooɓe feƴƴunooɓe ɓen, moƴƴunooɓe aditiiɓe ɓen, ɓe laatanooki ɓe wi'a goɗɗo gando si tawi o gollitirta gandal makko ngal. Abada. Ko bal si tawi o gollitirta gandal makko ngal, wuri ɓe rentina on yimɓe ɓen e ƴettugol e juuɗe makko, fii ta poson makko on hewtuɓe. Ɓen ɓe woni jannude ɗon ɗen. Tawi jaka gandal ngal ko bee yani ngal gollitire. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala wi en ka Alquran, "Ya ayyuhalladhina amanu." Ko onon yo ɓe e gomɗinɓe. "Lima taquluna ma la taf'alun." Ko fii hen ɗum wowlanton ko on waɗata. Fii hen ɗum wowlanton ko on waɗata. Musidɗo, ko fii hen ɗum jannganta Alqur'ana, ta ko Alqur'ana won ma wiide ko nga gollitirta. Ay ko, yani ko yewtere, janngugol ko haala. Ko fii hen ɗum jannganta hadisaaje Nelaaɗo ɗen tawa gollitirta. Ko Nelaaɗo yamir ma kon. Fii hen ɗum jannganta defte fiqha, ko karamokooɓe yaltini mas'alaaji, ke immorde ka Qur'an, e ka hadisaaje Nelaaɗo, mas'alaaji ɗi tata a wata faamande hoore ma, ɓe ari ɗum ɓe weetinan ma ɗon, ɓe hollu ma ko ni Allah haana rewireede, tawa gollitirta ɗum ɗon ɗen. Tawa gollitirta ɗum. Allah landi en ɗo, ko fii hen ɗum wowlanten ko tawata en watta. Hannde piiji buy hino naati ɗo. Anngal gollitirgol gandal hino naati ɗo. Wowlugol firta ahadi no naati ɗo. Yani kono non. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun." Mawni ngayngu ka Allah. Mawni tikkere Allah. E hoore moɗon nde wowloton ko tawata on waɗata. Tikkere Allah no mawni e hoore neɗɗo wowlowo huunde o watta nde. Tikkere Allah no mawni e neɗɗo janngoowo o gollitirta ko janngi kon. Tawi jaka gandal ngal valeur maggal on ko yo neɗɗo on gollitir ngal hara o heɓi nafoore. Sabu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, yani sabu ari wonde Alqur'anu hujjatun laka wa alayka. Qur'an on ko imma o wona hujja wonandema ko naatiroya aljanna, ma ɗum o wona hujja hoore ma ko naatira yiite jahannama. Yo Allah dandu en ɗum. Yo Allah waɗu Qur'an hujja wonande en ko naatira en aljanna. Haray ngal ɗo ɗen gandal no haani si tawi neɗɗo on o janngi, yo taw ngal ɗo waɗa haa o wula, o wula Allah, o hula Allah taguɗo mo on. Wona Allah subhanahu wa ta'ala wiiri en non, "Waliya'lama alladhina utul ilma annahu alhaqqu min rabbik. Fa yu'minu bihi fa tukhbita lahu qulubuhum." Fii yo anndu ɓen okkaaɓe gandal. Fii yo anndu ɓen wonɓe e janngude. Wonde ko ko ari e maaɗa ɗum ɗo ko goonga ni. Kanko Allah ko o goonga. Ɓe gomɗina mo kanko Allah, ɓe gomɗina nde ɗo ɗen Alqur'anare, ɓe gollitira nde. Ɓerɗe maɓɓe ɗen yankinano mo kanko Allah, ɓerɗe maɓɓe ɗen hula mo kanko taguɗo on. Ɗum ɗo ko hen ɗum wonata sabu muɗum ko gandal ngal. Gandal ngal waɗata ha anda Allah, hula mo. Gandal ngal waɗata ha anda Alqur'ana, gollitira ko Alqur'ana, ko wi'uma kon. Gandal ngal waɗata ha anda makuji nelaɗo on, gongina nelaɗo on e ko nelaɗo on yewtuma kon. Ko ɗum waɗi si ari e aya goo, Allah subhanahu wa ta'ala ardini ko wiyete kon gandal ngal ado o yamirde ma golle ɗen. "Fa'lamu annahu la ilaha illa Allah." Andu wonde reweteɗo e haqiqa ala si wona Allah. Jaka holli ko ya andu ko no rewirta Allah. Allah wima ko ya andu de tawo. Wonde reweteɗo e haqiqa ala si wona Allah, daroɗa noon rewgol mo kanko Allah, anda ko hen ɗum o rewirte, anda ko honno o wotinɗinirte, anda ko hen ɗum wiyete shirku ko tata kon Allah si a maydi e mum o yafotako, anda ɗum woɗɗitoɗa. Neɗɗo on ɓawti ɗum ɗon, "Wastaghfir li dhanbika", insinanoɗa bonɗi ma ɗin. "Walil mu'minina", e wonande gomɗinɓe worɓe, "wal mu'minati", e gomɗinɓe rewɓe, insinanoɗa ɓen ɗon ɗen kadi. Holli ɗo jaka, insinagol ngol ko hen ɗum istighfar. Ɗe andi si wiyama istighfar, haray ɗon piiji ɗiɗi no ɗon. Istighfar, piiji ɗiɗi no ɗon. Ko yo neɗɗo on accutu bone ko woni e muɗum, rutto ka Allah, ɗum woni golla ko Allah yamiri kon. Tuuba rutto, o ɗengal makko ngal, o wiya, "Allah yaafolan ko feƴƴi kon e ɗi boneji an." Si tawi noon istighfaru e tawba on ari, hara e tawba on ko ruttagol ka Allah, istighfaru o wona insinagol toro Allah yo Allah yaafo mo ko feƴƴi kon e boneji makko ɗin. Tawi ɗo istighfaru on ɗo, "Wastaghfir li dhanbika" no naati ɗo, yo neɗɗo on tuubu rutto e way boneji muɗum, toro yo Allah yaafo mo, o daro o golla ko Allah yamiri mo kon. Jaka yo ko gandal ngal adi ɗum ɗo fo, ɗe golle ɗe neɗɗo on gollata e ngal ɗo ɗe ndewal. Ko ɗum waɗi Allah no manti wonɓe, Allah no manti anduɓe, o wi, "Yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Allah wi mo ɓanta ɓe gomɗinɓe e meɗen, enen ɓe e julɓe gomɗinɓe ɓen, hooliɓe mo kanko Allah, gomɗinɓe mo ɓen kanko taguɗo on. Himo ɓanta fii ɓen, himo ɓanta kadi fii jogiiɓe gandal ngal. Tawi jaka musiɗɗo tedduɗo eto, haa taweɗa e yimɓe jannguɓe ɓen, ma e yimɓe wonɓe janngude ɓen, fii yo Allah ɓantu fii maɗa. Fii yo Allah ɓantu fii maɗa. Toro taguɗo on, yo faami en kaɗoɗen diina Islam. O wawna en gollitirgol ko faamuɗen kon, o okka e moƴƴere makko nden ka anna ɗo e ka lahara. Nde wonno kanko Allah hay e hunde ala ko ronkinta mo, ko wawɗo, innahu ala kulli shay'in qadir. E kanko e dow kala hunde ko wawɗo. Haray musiɗɗo tedduɗo, ino haani yo taw hara neɗɗo kala ko gollata e kaɗoɗen diina makko, hara himo andi ɗum ɗon. Foti o janngu, o andi ka defte, ma o landi janngu ɓen defte ɗen fii nden ɗon hunde. Si o wawa gollitirde nden ɗon e hunde. Sabu Allah subhanahu wa ta'ala o rentini en ka Alqur'ana e waɗugol hunde nde tata neɗɗo mara gandal nden ɗon hunde. O wi en ka suratu Isra aya 36. Ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Wala taqfu. Wo ta a waɗu. Wo ta a wowlu ma laysa laka bihi ilmun, kon ko gandal ma ala e mum. Sabu andu inna sam'a, no ɗi noppi nanirɗi, wal basara e ɗe gite yi'irɗe, wal fu'ada e nde ɓernde miijorde, kullu ulaika, ɗiɗo fo majji kana ɗi laatike. Kana kan, ulaika ɗiɗo fo majji kana kanko neɗɗo on o laatike anhu e majji mas'ulan ko lanteteɗo. An neɗɗo on ko a landitoyteɗo fii ɗiɗo fo gotum gotum. Qatada wi wonde ko ɗum woni, ta a wi'u a yi'i tawa a yi'ali. Wo ta a wi'u a nani tawa a nanaali. Wota a wi'u hiɗa andi tawa a anda. Tawi jaka gandal ngal hino hitti yo musiɗɗo. Ko yo neɗɗo on taw ko o yi'i kon, e ko o nani kon, e ko o andi kon, tawa ko ɗum ɗon ɗen o waɗata. Laawol kisal ko laawol peewal e tawa ko ɗum ɗon o waɗata. Fii hen ɗum, sabu si tawi hara o gollitiri, o golliri sikke, mi sikki, mi sikki, mi tanƴini ka diina. O golliri sikke ka diina, haray Allah faalaaka golle makko ɗen, ko gollira kon sikke. Ko ɗum si Allah subhanahu wa ta'ala wi en, ko onon yo gomɗinɓe Allah, "Ijtanibu kathiran min adh-dhanni, inna ba'da adh-dhanni ithm." Woɗɗite, ko onon yo gomɗinɓe Allah, woɗɗite ko ɗuuɗi e ko wiyete kon sikke. Sabu yoga e sikke, ɗum no waɗa haa neɗɗo on heɓa bakkatu. Tentini si tawi hara ɗen sikke ɗon ko e hoore musiɗɗo ma, sikkuɗaamo, tuumuɗaamo, tawata a yi'aali, a nanaali, sikkiraamo ni tun, andi ɗa waawi heɓde bakkatu. Ɗa waawi heɓde bakkatu sabu ɗum ɗon. Jooni noon yeetu ɗum ɗo tawa ko musiɗɗo ma. Jooni noon yeetu lin si tawi ka diina Allah, on tigi rewirta Allah e hoore sikke. On tigi salli gorta e hoore sikke. Lootora longal e hoore sikke. Juulira e hoore sikke. Hoorira e hoore sikke. Si hajja e anndaa no hajjirte ko hoore sikke. Ko ɗum subhanahu wa ta'ala wi en, "Inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'an." Ko wiyete kon sikke, ɗum nafata e immorde e goonga on hay e huunde. Ko ya wonu annduɗo fii huunde nden, golla huunde nden. Alhamdulillahi, fewndo zamanu men ngun ɗo hannde, Allah newinani en piiji ɗin. A wonay ka suudu ma Afrique, wonɗo Europe janne. A wonay Amérique, wonɗo Afrique janne. Kono noon, hannde kala ka goɗɗo woniri, a taway si mo faala janngugol, a taway ɗum ɗon hino newani mo hannde. Tentini fewndo ɗi groupe aji ɗo wona udditeede hannde. Duɗe ka jannge, sifa ɗum ɗo ka tata yimɓe aray anndino diina mum kan. Anndino Qur'aanaare nden, anndino hadisaaje Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam, anndino fiqha, defte fiqha, sifi ɗen ko honno neɗɗo rewirta Allah subhanahu wa ta'ala. Anndino defte tawhid, hollay ɗe on tigi ko honno on tigi wootinɗinirta Allah. Tawi jaka Allah newini piiji ɗin. Yo neɗɗo on anndu wonde ndu adunaaru ndu on tigi on dogude fii muɗum, ko haa ñande duuɓi makko ɗin lanni haray o yehi. Si tawi ndu adunaaru ɗo haɗi neɗɗo on o ɗaɓɓude ganndal ko o faamira diina makko kan, haray yo anndu o ɗaynitike. Yo on tigi anndu o ɗaynitike. Sabu ko o maapi ɗo fii ɓiɓɓe makko, ko haa ñande mayde nden ari, ɓen hatta ɓe wuura. Ko maapi fii ɓe ngure, ko haa mayde nden ara, hatta o yaha, ɓen hara no wuuri, puisque na kanko fawi dépense maɓɓe goy, na kanko fawi arsike makko, na e juuɗe makko woni, ko e juuɗe Allah taguɗo ɓe on. Ko maapi fii commerce makko, e fii darnugol village, e fii soodugol otooje, ɗum fof ñande o waali ngayka jasete musidal makko hara no hawji ya wallinoya mo ɗon, jawle ɗen are sende, halas. Jooni noon ko fii ɗum ɗo wonno dogude, o yehi fus o naɓoraali. Diina ka o tagira kan fii mum kadi, ɗum kadi tawi o alaa heɓude hay tan janngugol ko honno o gollirta ɗum ɗon, ko ɗum ɗon o du'ano yaadde e mum. Ɓay te ganndal ngal e diina ko woni ko rewirde Allah, ɗum ɗon pellet yaada e makko qaburu, o accata ɗum sendetaake ka anna ɗo. Ganndal neɗɗo on, ngal sendetaake ɗo fes. Ɗum o yaada e maggal. Ko nafa ko acci kon nafa on, ko ɗum yimɓe ɓen nafitorta gaaɗen. Amma ganndal makko ngal tigi o yaada e maggal. Wiyetaake haa hannde en nanaali ko ganndo feƴƴini, wi'e wonde a ɓiɓɓe makko ɓen jooni ganndal ngal yo ɓe senndutu ngal. La, ɗum alaa. Ɓe waawi noon senndude defte ɗe o acci ɗen, kono ganndal wonngal ngal ka hoore e ka ɓernde makko, ɗum ɗon kanko neɗɗo o yaada e ɗum. Kulol Allah ko wonduno ko o yaada e ɗum. Peewal ngal o wonduno ngal e mum o yaada e ɗum. Kono noon kasi neɗɗo on feewaano, bonki e ɓoylaare ko wonduno e mum, ɗum kadi o yaada e mum. Tawi noon jaka neɗɗo yo wakkilo, o jannga, o fewna hoore makko, nde tawa mo yaha ka qaburu makko, tawa ko peewal woni o yaadde e mum ton ɗen. Ko ɗum waɗi neɗɗo on yo wakkilo wona jannguɗo. ma o wona janngowo, ma o wona jentotoɗo, ɗum woni jokkayɗo ɓe ɗo, ma o wona yiɗuɗo ɓe ɗo, weldiniɗo e ɓe ɗo. Sabu ɗon, on tigi wawai famude diina makko kan. Martaba ɓurɗo mawnde on ko yo taw on tigi ko jannguɗo. Si tawi o hewtaali on niveau ɗo, yo taw hara ko janngowo. Si tawi o hewtaali ɗum ɗon, yo taw hara o jentoto jannguɓe ɓen. Yo taw hara o lanndoto ɓe, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. In kuntum la ta'lamun." Ɗo Allah subhanahu wa ta'ala wi en, lande kala ko jiɓi on e diina mon kan, annduɓe ɓen, si tawi hara woni on annda, si tawi neɗɗo on annda nden ɗon huunde. Min ɗo, no woodi masalaji buy hara ɗi mi annda. Ko hen ɗum ko mi jooɗo ɗon mi fanka. La, ko jilɓanimi o, ko mi lando karama ko ɓen. Puisque no toon towɓe marɓe gandal, tawata hara e koppi maɓɓe mi ittata. Donc koye mi lando ɓen ɗon ɓe faaminanmi. Na yo mi fanku ɗon, na yo mi hersir ɗum ɗon. Sabu piiji ɗin fof majji, hersa no yiɗa e mum si wona ɗaɓɓugol gandal. Ko wiyete kon ɗaɓɓugol gandal, neɗɗo on na yo hersir ɗum. Na yo neɗɗo on hersir janngugol, na yo hersir landagol. So hersiri ɗum ɗon, janngo o nin so yahi. Haray e ɗiɗo ko mi yewti ɗo ɗen, ɗum woni kun aliman, aw muta'alliman, aw mustami'an, aw muhibban. Yani on ɗo e ɗandi no toon hadise go, kono on ɗon hadise ko lowɗo. Hadise on ko lowɗo, ko ɗo waɗi e dandirotamo damba mo e Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. Kono ma'ana makko on hino selli, sabu neɗɗo, so woni imma jannguɗo, ma janngowo, ma jentotoɗo, ɗum woni wondayɗo e ɓeeɗo, ma ɗum yiɗuɗo ɓeeɗo, weldinotoɗo e ɓeeɗo, o ɗo ɗen o nafitoray, o faama e diina makko kan. Kono si o woni njooɓo on, ha, ko hasi kon, seytaani majjinay mo. Ɗum woni jannga, janngata, heɗota ko jannguɓe ɓen. Yiɗa hay jannguɓe ka rewri, yiɗa hay ka ɓen rewri. He, haray o ɗo no faamira diina mum kan. Haray mi on ɗum ɗon hino mapinimmi. Haray ɗon no metti fii. Puisque laawi ka o faamirta ɗon diina fo o wallini. O woɗɗitike. E anndi noon si on tigi woɗɗitike, haray ko hombo ƴettata mo ɓannita ko seytaane. Puisque seytaane kañum no waawi mo jannude. Ɓay Allah no okki seytaane feere no addira miijooji bonɗi e ɓernde neɗɗo on. Ko waawayno mo wallitaade, ɗin miijooji bonɗi raɗo ɗin ɗon, ko hen ɗum ko janngugol makko ngol ko Qur'an. Ɗum ɗo waawa to raɗaade ɗin miijooji bonɗi. Anndugol diine makko kan, ko ɗum waawata raɗaade ɗin miijooji bonɗi haa o wona neɗɗo moƴƴuɗo. Haray musidɓe, wakkilo ɗen janngen. Haray audio aray ɗon ɗo, aray mi sifano en ɗon ɗen, ko honno neɗɗo on haani ɗaɓɓirde gandal. Ko honno on tigi haani ɗaɓɓirde gandal, ɓaawo en anndude hittugol ngal ɗo ɗen gandal e valeur maggal, e wonugol hulɓinagol neɗɗo si tawi hara o jannga, o janngata, o jentota ko o yiɗa ɓe, o wondirota ko e maɓɓe, ko hen ɗum hutura woni e ɗum ɗon, sabu seytaane jaaloto on tigi, yo Allah dande en ɗum ɗon ɗen. Haray musidɓe tedduɓe, neɗɗo on, si tawi o faalama janngude, wona Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakirani en non ɗen, si o naati janngugol ngol, o fuɗɗi fiinaade, yo anndu o naati e laawol wonanaygol mo sabu naatoygol aljanna. Kono noon ko si o wakkilike goy, kono noon ko si o muññike. E anndi laawol aljanna ngol, hingol heewi bulle. Hingol heewi kala e ɓe on tigi, ɓay a fotta e woɓɓe ɓen. Ɓe ara, si ɓe inni yilto he, naato yaarete, sa jaɓaali ɓe waawma arde, ɓe nange, ɓe piye, ɓe haɓɓe, ma ɓe yenna, ɓe enna ka komoojo, alaa ko ɓe wowlata. Ɓe nganndi ɗum. Alaa ko ɓe wowlata on tigi. Kono si on tigi muñjike, wakkilike, yahoye haa o yunta ɗum ɗum fuu. O feƴƴa ɗen bulle, o feƴƴa ɓen kirtikooɓe, o feƴƴa ɓen nanga e ɓe mo, o feƴƴa ɓen piya e ɓe mo, ɓen yenna e ɓe ɗum fof o feƴƴa e o yawta, wuyi o yaha o hewte aljanna o. Kono so yehi haa seeɗa, ɓay woɓɓe a fuɗɗa janngude, a addi ɗon, a perdina woni hoore ma, a aki fayda tigi on mo mara goɗɗum janngata. Sifa ɗin haalaaji reeno e sifa ɓen ɗon dey. Mo mara goɗɗum janngata, ko say a heɓi min ko say mi ɗaɓɓi mi heɓi o on say noon mi fuɗɗo janngude. Woɓɓe kadi ara wiya, a addi ɗon hey, mo janngi ka yeeyete ɗon, o perdey. Ɗo na janngire, sa jannga yaw ka juulirde. Ɗum fof ko laaɓi, ɗum fof ko kalayɓe neɗɗon, ko e ngol laawol aljanna ngol o fokkiti, ko kalayɓe on tigi e ngol ɗon. Haray ɗum ɗon fof Yon tigi wakkilo, o janga ka o woni wo. Yo heɓu e nder ñallal ngal, hay si tawi hara ko 30 minutes, ɗe andi ɗum, 30 minutes, ɓay ɗe andi ma leer goto si mo mari feere ɗum, ma 30 minutes ka o janga. Jon non, si neɗɗo on non, o faalama jangude, o décidi janngol ngol, ko honno o fuɗɗorta janngol ngol? Defte ɗen taw, ko hen ɗe o fuɗɗorta? Ko yo fuɗɗotoɗo ɗo janngugol masalan, mo faala fuɗɗade fiqiha, o janngal deftere hay e wotere fiqiha. Ko honto hende o duwa fuɗɗorde? Ko yo yahu ɗo o yahana Ar-Risala, ka ko yo yaha Mukhtasaru Khalil, ka ko yo yahu Bidayatul Mujtahidi, o fuɗɗoroya ton ɗen. Defte ɗemen fewndo Bidayatul Mujtahid ka université islamique Madina ɗo, ko nden wona janngede ka université duuɓi nayi on. Ka ko nden ɗon o fuɗɗoroyta ton ɗen. Non, so waɗi ɗum ɗon, haray o woopi laawol, yani no gandal ngal ɗaɓɓirte non. Puisque gandal ngal o faala ngal, o heɓirta ngal no o faalira non, ɓay o woopi laawol ngol. Karamo ko ɓen ko ɗum waɗi si tawi neɗɗo janngay, yo fuɗɗor defte togose ɗen ley leyje ɗen. E misal, si tawi ko fiqh on faalɗa, wona enen ka meɗen mazhabul malikiya on ko on ɓuri sakade e hirnange Afrique ɗo, neɗɗo on fuɗɗo janngude wona Al Akhdari, Mukhtasarul Akhdari fil Ibadat. O jannga nden ɗon, ɗon piiji buy o faamay ɗon. Muqaddima on tunta o, hino ɗon ɗen fii yo neɗɗo on sellin imanu mum, e ko hon gandal ko farilla e hoore neɗɗo on, on tigi ɗon kadi o anday ko hen piiji buy harmuɗi e hoore makko, ko hen ɗum o duwa wadde, ko hen ɗum o duwa accude. Ɓawti ɗum, deftere nden arana on tigi fii laaɓal. E salligorte, ko honno longal lotorte, ko honno tamorte, ko honno julde nden, farillaji julde, e sunnaji muɗo yiɗaɗi mum. Si julde nden boni, ko honno wattirta, ko honno goɗɗo ardata tawra imam. Si tawi imam on heɓi darnde ko, si a hewtike mo, ko honno timminirta ko heddi kon. Ɗum ɗon fof no e nde deftere Al Akhdari. E andi jaka, e misal, si tawi a jangi deftere Akhdari nden, haray ɗo a wawi faamude ko wiyete ko honno salligorte. Ko hen ɗum woni farillaji salligi, sunnaji salligi, yiɗaɗi salligi. Ko hen ɗum bonnata salligi. A andi ko wiyete longal. Ko hen ɗum waɗɗintama longal. Ko hen ɗum waɗɗinta neɗɗo longal. Neɗɗo on andi ɗum. Neɗɗo so tawi hara ko masalan ko sonnajo, ellaji lewru yankoji ko yiyata kon, deftere Akhdari nden no yewti ɗum. Ko honno tigi laɓɓinorta. Ɗum ɗon deftere nden no yewti ɗum. Fii julde nden nde fof mayre, neɗɗo on taway andi ko honno o juulirta, ko honno o, si julde nden boni, ko honno o, so falji, ko honno o wattirta julde makko nden. Tawi yo jaka diwgol nde ɗo yahana dowuje ɗen, ɗum adda ha faamu neɗɗo on fanɗa e gandal ngal. Neɗɗo si wi ɗo wonde go kan no hikki ɗon wiyetende Al Asmawi. Nden ɗon deftere on tigi yahana nden ɗon kadi. Ƴifino nden, jannga nden ɗon kadi. Yahanoya ɗon ɗe Muqaddimatul Izziya. So gayni nden ɗon kadi, on tigi yahana ɗon ɗen Ar-Risala. Yani ko nani, étape par étape, on tigi janngira seeɗa seeɗa. Yani o fuɗɗora leyje ɗen, na yo hocco cikko, yani na yo hocco, o diwa. Sina o retarday e ɗaɓɓu o jannga e haa ta faamu kun ko seeɗani, kono si o fuɗɗorino, no karamo ko ɓe feƴƴino, ɓe fuɗɗorayno non ɗen, ɗon ɗen, haray o heɓay ko wiyete ko gandal. Laawol kisal ko laawol Si ko ka defte hadise kadi, ko wona non? Defte hadise ɗen e misal, on tigi Arba'ina Nawawiya. O heɓa hadisaje 40 ɗon, yani ɗe hadisaje yewtuɗe fii piiji buy. Neɗɗo on faamay ɗon kadi. On tigi si waawi hunjaade ɗen ɗon kadi, o nafitoray. On sey o immo ɗon non kadi o yaha, yani defte jane ɗen kadi seeɗa. Wona ni. So on tigi gayni ɗon Arba'ina Nawawiya, si no yiɗi, iɗe anndi Umdatul Ahkami no ton, matunu mayre on, hara ko mutunji ɗin on tigi woni fuɗɗorde taw. No ton ɗe Riyadu Salihin, Bulughul Maram, yani ko wona non ɗen. Hara na yo on tigi no faala janngude hadis, yahana Bukhari e Muslim to ɗen, inna ko dow ton yarata. Ma yahana Sunan Abi Dawud, inna wonde kañum no faala janngude hadis. Fuɗɗor leyje ɗen ngaɗen, ƴawra non seeɗa seeɗa ha hewta Bukhari e Muslim, hewtoya Kutubu Sunan. Ko nani? Si tawi neɗɗo on ko faalaɗo janngude Qur'an, Deftere nde tata nden sifa mayre jippaki, ko haala Allah subhanahu wa ta'ala. Deftere nden no ko farilla e goto kala e meɗen sellingol jangil mayre on. Allah subhanahu wa ta'ala wi en, "Wa rattilil Qur'ana tartila." Karama ko ɓe taji ɗo wi. Ɗum woni karama ko tafsir e firi ɗum no wonde ko moƴƴingol karfe ɗen, anda kala harfere ko honto nde yaltata, jonnita harfere nden haqqe mayre on. Siko urkintende, urkina, siko senƴintende, senƴina. Tawi jaka jangol Qur'an on, jangin, selluki, ɗum ɗon jaka ko farilla. E goto kala e men, gorko e debbo. Neɗɗo on fuɗɗora ɗum ɗon, corteji leyiji ɗin, janga Fatiha taw. So iwri ɗon, o ara naasi, yani tajwid on. Na jango fuɗɗo ha nde on tigi jangal tajwid, yo yahu ƴettoya Baqara to ɗe inna joni, ko Baqara min woni fuɗɗore jangol tajwid ngol. Yani haray teddanay on tigi, wiyetake on tigi ko boni o waɗi ɗon, kono haray ino sattani on tigi. Kono so fuɗɗori ɗo ɗen naasi. Ɓawo o sellinde Fatiha on, o arana naasi, o arana falaqi, o arana yani ikhlas. Kona non, o yara non seeɗa seeɗa ha neɓata tawa mura ndun newanike mo. Kono noon kadi on tigi hara wejjitaali andugol ma'ana nde ɗo deftere, ɗum ɗo no haanani kala julɗo. Yo kala julɗo eto anda ko hen ɗum Allah yamiri mo, o golla. Ko hen ɗum Allah haɗi mo, o woɗɗito. Ɗum ɗon ko honno o andirta ɗum ɗon? Ko si tawi o firi Qur'anare nden ka haala makko. Ɗum woni ko wiyete kon firugol Qur'an on. On tigi eto ɗum ɗon kadi wawa andude fi ɗum ɗon nden kadi. Ko nani, si on tigi wawi ɗum ɗon, on say noon inna, joni o waɗi étape par étape yaha noon wona tafsirul Jalalain, hara e nder ɓeɗa andi ellaji gono toon, ta'wilaji no toon ɗen, kono ɗin ɗon fof hara jannay ɗon, ɓanginanay jama on wonde ɗum ɗo ko ella ni. Siwra ɗon ɗen, ƴawra wona noon ɗen, Ibnu Kathir en no toon, mulakhas mayre on. Yani ha on tigi no mutorta no hande kadi, kañum andi no yarata noon e defte tafsir, jane ɗen Qurtubi en, Tabari en, e ko nanta sifa ɗen ɗon defte. Ɗum woni o fuɗɗora firo ƴiye ɗen gotal gotal, on say noon o yahana tafsir on kadi. E ɗum woni e defte tafsir hara, ko fira ɗen e haala Arab, ɗum ɗon hande kadi wawa wallitade on tigi faamugol konko woni janngude ɗon ɗen. No toon ɗe ɗe andi wona kadi Aysaru Tafasir li Cheikh Abubakar Jazairi. Nden kadi ko deftere newinde janngirgol wonande neɗɗo fuɗɗotoɗo. Si tawi o wawi firugol Qur'an on gotal e gotal on, on say mo wawi, yani, yahande ɗen kadi. Ko wona noon ɗen kadi, oɗo ɗen neɗɗo ka defte luga kadi, ɗe andi haray luga on kan no hitti wonande janngowo. Ɗon kadi, mo wawi janngude ko wiyete nahaw, jannga ko wiyete sarf, no toon defte cewɗe ɗe tata, tawata haray hino, yani, tawa tedda beteke, wona Tuhfatu Saniya, ma defte goo no iwra Maali, wona Ar-Risala An-Nahawiyya, e ko nanta ɗum no fii, tawa ko fii fuɗɗotooɓe. On say noon ƴawra noon seeɗa seeɗa yaha Qatarun Nada li Ibn Hisham, Sharhu Shuduri Dhahab. On say noon ƴawra noon seeɗa seeɗa yaha Alfiyat Ibn Malik, Sharhu Ibn Aqil, yaha no ya Awdahul Masalik. Ko wona noon kadi ka telen ma defte nahaw, wona sarfu on, eɗen anndi no toon e Shadal Urf, sifa noon ƴettira seeɗa seeɗa haa yaha ka defte towɗe dow. Tawi haray fannuji ɗi fof majji. Ɓe anndi hadise on, si on tigi mutoyke, ɓe anndi toon gandal, ngal wiyetengal mustalah hadith. Ngal ɗon kadi ko si on tigi towoyi, on se no yaha e fii sifa ɗi ɗon en piiji. Ka fiqha, si on tigi fuɗɗi mutaade, ɓe anndi o yahoya haa o yahonoya ko wiyete usul. Gandal usul ngal, ngal kadi, kono ko sai on tigi mutoyi ɗum ɗon fof o yahana, na fuɗɗotoɗo kesum, yo nangu sifa ɗin ɗon ɗen ngal, sina wawata faamude ko faala kon e janngude. Kono so tawi on tigi muutike seeɗa, haray on ɗon no waawa waɗaneede sifa ɗin darsuuji towuɗi, o waawa nafitorde. Kono wonɗo fuɗɗaade kesum, mo fuɗɗaaki hannde janngugol, ɗen anndi on ɗon ɗen kara han waawata nafitorde ɗum ɗon ɗen. Naam, ko nani e fannuji, ɓay wata wadde exemple fannuji ɗi fof, ko nani ɓay ɗiɗo fannuji ko tawaɗi e fannuji hittuɗi, ko ɗum asimi janti ɗiɗo, ɗum woni Qur'anul Karim on, kañum, hadisaje nelaɗo on sallallahu alaihi wasallam, e defte fiqi haɗen, e lugha arabiya on, haray ɗum ɗo fof talibul ilmi ko duwaɗo hittinde fimu, e ko hina ɗum ɗo ɗen, e fannuji goɗon defte tawhid, e defte tawhidi ɗen kadi, fuɗɗora defte togose ɗen, on sey noon ƴawra noon dow ha hewtoya dow, ɓayɗe andi on matnu din al islami, nde moɓidir ɗon usulu thalatha e ko hina ɗum ɗon, ko wona noon ɗen kitabu tawhid, e ko hina ɗum ɗon fuɗɗora ɗen ɗon, ƴawra noon dow, yahna defte dowuje ɗen. Ɗum ɗon kadi wallito toon tigi, o faama tawhid on, yani faamande, yani sellunde no haaniri noon, o sellina aqida makko on. Haray oɗo audio yomi hattin ɗo. Haray musidɓe tedduɓe hewti kami daroto ɗo ɗen. Haray ko mi woni sakkitorde ɗo ɗen, neɗɗo janngowo on, yo taw hara si o fiinike, o janngay ko o fiini kon. Ɗum woni ko, yani o rewtoto ko o fiini kon. O rewtoto ko o fiini kon. Sabu ko heewi kon e janngayɓe, kamɓe ɓe fiinoto ni, wona e janngugol ɓe woni, ko jentotoɓe. Jentotoɗo no ton, janngowo no ton. Ko hombo woni janngowo on? Ko aray ɗon jento darsu on. Woni fiinotoɗo on darsu on, fii nanugol. Andi mawɓe men ko wiwno, ko fii nanugol, fiinagol. Si on tigi ari ka karamokojo on, fonti deftere nden, karamokojo on jangi, firanimo, e faminimo ɗon, ɗon o nani. O ari o fiinike, o ɗum woni o waɗi fii nanugol ngol, o waɗi ɗum ɗon. Janngugol ngol noon ko sahi hombo, ko si o ƴetti deftere makko nden, kanko tun o yehiɗa, o weddike, janngugol makko ngol noon ko ɗon waɗata. Ɗum woni o rewto konko o nani e juuɗe karamoko makko, o rewto haa ɗum ɗo naata ka ɓernde makko. Ko ɗum wiyete ɗaɓɓugol gandal. Sey ko fiinagol ngol tun o rewtotaako, o wonay ɗon duuɓi 100 o heɓaali gandal. O heɓanay ɗon duuɓi 100, hara ko fiinagol, hara o heɓaali ko wiyete kon gandal. O nafitoray noon ɓay mo ɓay fiinotoɗo no mari baraji, ɗum ɗon o heɓay ɗin baraji ɗon ɗen. Ni immagol neɗɗo tun ara ka juulirde ma, ara ka nokku ka jangete ɗon ɗen, ma tawe e groupe, haray fii ka diina wowlete, haray ɗum ɗon on tigi no mari baraji ɗum ɗon. Ko woni noon fii gandal ngal, ko fii heɓugol gandal ngal wonde wowlude, ɗum ɗon ko be on tigi janga. So wawi hunjade ko woni fiinade kon, ko ɗon ɓuri moƴƴude. Wa ɗum ɗon ala e ɗaɓɓugol gandal ngal, puisque gandal ngal ka ɓerɗe du'a wonde na ka ɗeri. Si tawi on tigi wawali hunjade, kono ko yo o jangu haa o wuuba, wawa si o hunji. Hande kadi hara o manditike ɗum ɗon ka haqqille makko. Tawa tuma kala neeɓi kadi o rewtoto kon ko wuubi, si wona o wejjitoyay. Oɗo on, si o jangiri ni, duuɓi seeɗa haray o heɓi gandal, haray o heɓi ko naftora. Haray o waway nafude kadi tana makko. O nafitoray, o wawa nafude tana makko. Kono si tawi ko fiinagol ngol tun, ha, o nafitoray, kono mi tanƴinaki o wawi nafoyde tano makko. Ɓay deftere nde wowluɗa o, a, ndara mi jangino nde. Nde wowluɗa o, o jangino tawa o wata jannude hay wotere. O wata fiinude hay wotere. Tolli wonde o fiini, o jangali kanko. Yani ko yo wi'u mi fiinike nde, mi fiinike nde. Kono janngugol ngol tigi o waɗali ɗum non. Ɓay ko o, ka o fiini ɗon ɗen, hatti ɗon, o yahaali o jangi. Tawi jaka holli fiinagol e janngugol hino sirti. Nanugol ngol ko feere, janngugol ngol ko be an ɗengal ma ngal tigi janga. Ɗum ɗa ko karamo ko jon jangi jentiɗa. An kan non ko be janga, kon ko wona fiinede. Ko ɗum waɗi, a yiyay nokkeli goo, yimɓe no janga ɗo duuɓi 2, duuɓi 3, inna joni karamo ko jo inna, awa darten ko ɗe nde a deftere, ta goto anda ko feƴƴi ɗon. Puisque fiyen ɗum, tawi ɓe fiini, ɓe jangali. Ma hara anduɓe ɓen ton, ko seeɗa ɓeni ta ko ɓen ɗon wawi yahude, rewtoyo, faama kon ko jangi ɗon, ko faamali kon landito. Haray ko ɗo wasiye wonno ko mi jogi ton ɗen, ɗum woni musidɓe tedduɓe, wakkilo ɗen, fiino ɗen darsuji ɗin, rewto ɗen darsuji ko wonɗen fiinade kon, ɗum ɗon ɗen en nafitoray, nafen kadi tana meɗen, ɓay ñande goo neɗɗo on sikkay ɗo wonde o mara responsabilité, fii tele makko yowndiri e gandal. Aray ñande goo si Allah junnu duuɓi on tigi, tawa ka nder musidal ko kanko woni mawɗo musidal on. Kala ko yani ko an landete. Ko an mawɗo musidal on landete. Si tawi noon nen ñande hunde e anda e ko yowondiri e masalaji diina ka, haray on tigi no ɓitti. Haray on tigi no ɓitti. Kono si tawi hino woodi ko annduɗa, hara koko tiiɗi ko woni ko ɗum ɗon ɗe yahante ko karama ko ɓe janduɓe ɓen, muutiɓe ɓen, haray ɗon iɗa softi. Haray ɗon no ko ɗon ɓuri moƴƴande neɗɗo on, ay a nafi hoorema, a nafi tanama. Kono si tawi na ɗum, a tawi on tigi ɓittoto. Yani ha saa'i go woɓɓe hula wi'ede ɓe anda, tawa hihi ko yani o ɓe faminkino on nde ɓe andi. A, ko ɗum ɗo watte, ko ɗum ɗo watte. Tawa karamokojo a jeejo he wiide ɗon, ɗum ɗon na gonga non. Haray probléme memminike. Ayi joni, o majji, o woni majjinowo kadi. Goɗɗo goo si ari wi faljitay ɗon, ɗon ko probléme masibo woni wadde ɗon nden. E andi Allah dande o mayirde non o tuubali, puisque o woni faddotoɗo yimɓe ɓen e diina Allah kan. Sifa ɓe yimɓe no woodi. Janngali ha heɓi responsabilité. Masalan, imamujo waɗe ɗo e juulirde taw o anda hay hunde. O wona ɗon ha o neɓa, yani teddugal heɓo, ta hande kadi o anda hay e hunde, o jaɓali janngude, o ala janngude kadi. Wonoya ɗon ha hande kadi, yahoya ha ta si o waɗali, so wonali yankiniɗo, o nodda anduɓe ɓen feƴƴa e muradu ndun, ɗum woni si yani ñawoje makko nanti so waɗi ɗon masalaji diina, o uddita e ɗon ɗen o majjina jama on. Ta kadi karamokojo kala wolɗo ɗon ko yaltinteɗo ka juulirde. Ɗum woni o woopi laawol ngol, himo woopi nde tana makko. Ɗe andi nelaɗo makko no sifa ɓen aray. Ka sakkitorde zaman. Haray si tawi mi hewti ɗo ɗen, miɗo wawi e darnde ɗo ɗen, ko ɗum woni ko yen janngu. Paykum men yo daro jannga. Hakkundejo men yo janngu, mawɗo men yo janngu. Gorko meɗen yo janngu, debbo men yo janngu. Gandal ngal wi'aka ko haaɗi duuɓi ɗo on tigi janngata. Wi'aka ko haaɗi duuɓi ɗo. Ɗaɓɓu gandal ngal haa nyande mayde nden aruma, andita wonde ɗa mari baraji ɗaɓɓugol gandal ngal. Nelaɗo ma kadi sahaba ɓe nyande go, ko yani neɗɗo ko immoto bimbi yaha andinoyo ayewal gotal no ɓuri ko ittata ngeloba yoɗuma sadaka. Yani noon ngeloba, sa'i go ngeloba tawi ɗum ko kolce ɗiɗi nayi wawata heɓude ngeloba. Si ko ayeji ɗiɗi Alqur'ana andinɗa bimbi, ta ɗum ɗo hino ɓurma moƴƴande, di ngeloɗi ɗiɗi ittuɗa sadaka bimbi. Kono noon kasi ko ayeji tati, kono noon ɓuri ngeloɗi tati. Tawi noon ɗum ɗon wona bimbi tun hertoyi, ko ɓay, yani ko hewno ko ɗaɓɓay ɓe gandal ngal, ko bimbi ɓurayno dawde, yaha ka karamo ko ɓe ɗaɓɓoya gandal ngal. Haray hadise on ardi on ɗon ɗen none, sina ɗum Alqur'anare nden, kala tuwati mo tawata a heɓa e ɗaɓɓugol gandal mayre, musidɗo tedduɗo, ɗaɓɓu gandal mayre. Ɗaɓɓu jangande faama. Haray on tigi nafitoray ka aduna makko ɗo ɗen, o nafitoray ɗum ɗon ka lahara makko, sabu en fo meɗen ko wonɗen ɗaɓɓude ɗo ɗen ko aljanna. Ngal ɗo ɗen gandal, yo taw hadafu men e jangugol ngal ɗo gandal ko ɗaɓɓugol aljanna. Na ɗaɓɓugol teddungal. Na ɗaɓɓugol wiigol kaari no jangi, ma kaari no waawi yewtere, puisque si ko ɗum ɗon on tigi waɗire andi o perdi kanko on. Hay urgol aljanna o heɓoyta wona Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam makiri non ɗen. Tawi jaka anniye on ko yen laɓɓinmo e ɗaɓɓugol gandal ngal taw, ka fuɗɗore ɗaɓɓugol ɗo, ko taw ko fi ittugol majjere. Si Allah muyanima a heɓi gandal ngal, ɓay ɗum kadi ko muyɗe. He? No wodi buy yaltidayɓe ɗaɓɓugol gandal. Yani buy heɓa ko nafitora, ka, yani ko faama diina mum ka. Kono gandal towu ngal ngal tawa ɗum ɗon ko seeɗa ɓe ni Allah muyanta ɗum ɗon ɗen. Kono noon kala ɗaɓɓuɗo gandal ngal, o heɓay ko faamira ko rewira Allah. Donc yo taw hara ɗum ɗon foti o heɓu towungal ma o heɓal towungal, yo taw o laɓɓinay anniye ɗum ɗon ɗen, ko fi Allah no ɗaɓɓirde. So heɓi kadi, yo taw hara o waɗira fi Allah golleli makko ɗin fo e ɗum ɗon, ɗo on pellet ngal ɗo ɗe gandal, haray ngal wonanimo moƴƴere ka anna ɗo ɗen, ngal wonanayo moƴƴere ka lahara kañum kadi, ɓay sabu Allah kanko on, yani o bonnata golle moƴƴinɓe golle ɓen, yo Allah waɗ ɓen e ɓen ɗon ɗen, haray on yaafoto, e kala ko nanɗo ngaɗen e faljere, haray ɗum ɗon ko immorde e amin e cheytan, kala noon ko nanɗo ngaɗen, hara ɗum ɗon no hawri e goonga on ko Allah addi, Allah e nelaɗo makko on ko addi kon ɗum woni Qur'an e Sunna, haray ɗum ɗon ɗen ko immorde e Allah e nelaɗo makko on, haray, eɗen torondiri jaɓugol ɗum ɗon, amma ko faljere wonde nden nder ton ɗen, haray miɗo tori on yo on heɓɓitanolan, haray miɗo wi'a assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aray tigi on ko haa ɗo woni ko mi ari yo musidɓe tedduɓe, on yaafoto audio ji go juuti gaɗen kono hara na anni e on tigi, on tigi wedditoto haa ndaaroya tawa jaka audio on juuti no hara andaali. Kono noon kadi yewtere nden ko ñalorma du'ano wadde kono programme ji ɗin ukkodiri, tawi appareil on, yani audio ji buy miɗo jogino, tawi ɗin ɗon jippaaki taw, ko mi du'ano wadde ɓaawo fana, e ɓaawo juma on mi ronki waawde, ɓaawo alansara mi ronki waawde wadde, tawi goɗɗi go ko ɓaawo ko takko futuro mi waawi wadde goɗɗum ɗum. Tawi ɗum ɗon retardugol jippagol audio ji ɗin hannde, ɗum ɗon ɗe retardi on tigi, e waɗugol yewtere nden, e ñalorma, e ɓay andi tawi on tigi no e groupe aji goo hara, ɗum ɗon ɗen no mari audio ji goo waɗeteeɗi, haray ɗum ɗon ɗen, retarda on tigi e programme ji goo, haray ko ɗum waɗi miɗo yaafini, haray miɗo wi'a assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.